bandiraɓe sihlaɓe ma jafo ɗon en plein yewtere meɗen fulɓe en plein yewtere men fulɓe bandiraɓe sihlaɓe vidéo o kuppi ko ɗum tan portable am stockage o ina famɗi no fewi ɗum tagui vidéo ji ɗi wonata koye kuppitirde so franchement parlé mi yiiɗano wayrani hene mais bandiraɓe sihlaɓe ma jafo ɗon kam no fewi mi yiiɗino carrément juddade moɗon mais mi yi stockage am ina famɗi ha ɓurti woni espace mo keddorami o ina famɗi ha ɓurti bandiraɓe sihilaɓe donc so kuppoyi tan en plein yewtere ganduɗon kadi pamiron noon kadi wiide moɗon tan ko ma on jaafo ɗon no fewi no fewi no fewi gongol lawol kam soboto waɗa vidéo boɗo andi mi supprime mat kala ko woni e nder téléphone am mi supprime pour gandanɗa hoorema vidéo o wawa judde donc en plein vidéo Facebook nawi alors bandiraɓe sihlaɓe merci Doudou Jacques a salminama a juurama Prince Madani Moussa a salminama a juurama woni Pullodimo Abdoul annene a salminama a juurama mi salmini kala mon jeeɓowɗo hene kadi en direct bandiraɓe sihlaɓe ha joni ko weltare moɗon tan kadi artude kadi e wiide moɗon bandiraɓe sihlaɓe enen kala nde pinɗen tan kaɓantoɗen ko pulagu meɗen kala ko mbawɗen wonde e ko mbawɗen ligganade kadi ha joni en jejjitani pulagu meɗen saabu ina waɗi fayida no fewi ha joni ko ɗum tan mbiyanmi bandiraɓe sihlaɓe ñande foof mbiyanmi ɓe son ji kala ko mbawɗa wonde e aduna so tawi ka jimowo so tawi mbatta ko mbaɗenɓe ko waɗi manikina gonɗa koye modde he so tawi ka président kala ko mbawɗa wonde e aduna andu ko gonɗa te koto yejjid ɗemgal ma mukko saabu ko ɗemgal ma woni faaro ma ko ɗemgal ma kadi mbawata kadi farnade kala to jaaɗa e aduna farnoro ɗum kadi kala to mbawɗa invité hay sinno mbaɗeɗa invité ya jodde Trump o président gonɗo Amérique o wona ko Trump de hay sinna joddima makko an hoto herso mukko haalde ɗemgal ma min de ko noon mbami kala to mbawmi invité de e aduna hoto tampin hoorema ɗemgal am mi yejjita ɗum cosanam kadi mi yejjita ɗum e kala no mbawmi ɓornorade kadi tous o pullo e yaltade yam no fewi ɗemgal am kadi pulagam yaltade hen no fewi ko ɗum woni faaro noon bandiraɓe sihlaɓe e kadi bandiraɓe sihlaɓe en ji gonɗen koye vacances e hande depuis vacances gonɗen donc minen nomin gonno no gonnomi Fouta nde somin guddi e min jiiɗi yaade vacances bababo waɗanti minen ko proposition goto o wiya kalmo janggani alhurande ha gayni 2 mois jangga alhurande puɗɗa yaade e vacances donc pour tan wiide bandiraɓe sihlaɓe enen fuutankoɓe e gonɗen koye vacances suhaɓe meɗen ina keppa ko école uddata mbiye ina jiiɗi yaade vacances soit koye Dakar walla to wawi wonde foof kono min mbaɗa waɗa conseillé parent ji ɗi avant ɓiɗɗum ma yaltude galle ya taw woɗ ko jangguinɗa ɗum ha para saabu machallah année scolaire o foof woni 9 mois ɗi foof lebbi jeenayyi ɗi foof gonɗen koye école enen jangga français enen jangga ko gandanɗa hoorema kadi ɗum wona enen jeeyi ko jeyɗen ko diine meɗen jeyɗen ko l'islam meɗen donc so école o uddi ɗiɗo lebbi tati e ɗi jogui ɗen bandiraɓe sihlaɓe mboɗo rutte kadi mboɗo wiya parent ji ɗi avant mabɓe accude suhaɓe mabɓe ina gara vacances woni Dakar walla to wawi wonde foof yoɓe jangguinɓe ko woni alhurande yoɓe janggu diine mabɓe ha gandanɗa hoorema ɓe ganda soɓe muuni ɓe tampoytan nadde école nimsa walla ɓe mawna ɓe donka hay
salatul fatiha walla fatiha ɓe donc reside ɗum walla ɓe donc andude no ɓe juuldata walla ɓe donc andude ko fati e diine mabɓe ko fati e diine meɗen wadde walla andude nelaɗo meɗen sallllahu alayhi wa sallam donc mbaɗa waɗa conseillé parent ji ɗi e kala ɓiɗɗo mum dañde vacance yo janggin ɗum so tawi ko debbo noon yo naat wañ ha lebbi ɗiɗi ɗi gasa fuɗɗo lewru ndu hokke vacance minen de ko noon babam waɗatno minen kala dañɗo vacance a yiiɗi yaade vacance totteɗa haalis cooda cumti cooda ko jiɗɗa soit a janggat alquran sa gayni naata e wañ he ko nande yumma sall foof naati e wañ defi ha tampi fudde yarde vacance donc bandiraɓe sihlaɓe ko ɗum tan mboɗo rutta wiide paraji ɗi yo gartir haqqillaji mumen ha feewa mbasa kadi teftade suhaɓe ɓe so woni saago mabɓe école udda tan ɓe ƴaro ɓe paye Dakar walla ɓe paye koltoɓe jiiɗi pour vacance donc avant makko arde yo janggu ko heewi e ko heewi ha para o arta saabu ko lebbi tati tan joguiɗen pour vacance meɗen bandiraɓe sihlaɓe ha joni ko weltade e moɗon kadi mi weltinima ballum téléphone am ɗon son s'il te plaît mi weltinima kala e moɗon jeeɓoɗo hen Mohamed Nabi, tu comprends pas, je suis désolée. Donc, ma ndiafo don kala djebo do hen nanani ko kalemi ko wala faman ko kalem ko ma yafo sabu mbadir me dum ko pulagu ma ndiafo don wona racisme non ay min e do balle fo burwiye ankam yum ko tay sar wada vidéo ji kaltaran ko pular minen yebobe minen jidi nande ko matta ho kono wondi ko pamani bor wawno addude vidéo mi hala hen olof mi hala hen français ça dépend mais min kabantomi ko pulagu jinmi ko pulagu te fandare odo yewter fulbe ko pulagu jinmi wadde promouvoir ko pulagu jinmi suhabe be gartira haqqillaji koy mumen kalto bawda yaade aduna an jagu demgal ma no fewi parnorda ay min to jida hamdo ko gonmi haal pular ko mbori heewi hen faaru kala to jaami sa nani pular e sa nanani pular min mi haalat pular tan sere saɗa yiiɗi e sa yiiɗa hayjo mala hen mi haala pular donc ko ɗemgal min joguiɗen bandiraɓe sihlaɓe parnoruɗen ɗumen kala to gonɗen e aduna kadi e kalel ngal woni pular machallahu rabbi on calminama on juurama paten e son goto ha joni garten so vidéo ko faali ɓe mam ali awa mais fexel nga jàng pular tuuti ɗo kay ko pular tan Mamadou Sy ɗo kay ko pular tan kala mo nanani pular dal yo yaltu yo yaɗano yo quoi kono ɗo ko pular tan eyyi bandiraɓe sihlaɓe kadi ha joni ko artude moɗon wiide moɗon tan on jii mbiɗen enen kaɓontoɗen ko fati e pulago kaɓontoɗen kadi ko leydi meɗen woni holton woni Fouta bandiraɓe sihlaɓe ko ɗum tagui min Yumma Sall ena wonde e bandiraɓam hewɓe ko nandi e Yero Guisse en Moussa Baydi Diop en e wappinal ji emin mbaɗi ɗo mettre en place association goto association ko hollum woni ko lutte contre le sida dans le Fouta bandiraɓe sihlaɓe emin mbaɗi créé association lutte contre le sida dans le Fouta machallah en woni yimɓe mawɓe e hewɓe kadi wonɓe ɗo henne waɗoɓe min accompagné min mbaɗiri ɗum lutte ko hollum en jii hande bandiraɓe sihlaɓe so jeeyi ha Fouta en mbiyama yo goto e meɗen ar waɗa dépistage rek no Sane wino ni limay piste donc wiyata ko tagui mboɗo waɗa dépistage soit taw ko huuli walla ko hersata bandiraɓe sihlaɓe ko cellal woni foof neɗɗo ar wawi wasde wadde haydara kono accident bangyo bang ardata kadi rafi ko bangyo bang ardata neɗɗo ar wawi wadde correcte kamɓe ɓe cikkata sida addata ɗum tan bandiraɓe sihlaɓe o stockage saturé mboɗo andi joni portable o coupe o non bandiraɓe sihla fatude tan e association min mbaɗi créé o Fouta contre le sida donc gartina haqqillaji meɗen no fewi kadi neɗɗo kadi ɓe cikkata à chaque fois sida addata ɗum tan ko ɗum ɗon no yimɓeɓe mijirto ɗum ni ko vidéo en direct gonmi mi yiiɗa haalde mowuji tekkude ma jaafa ɗon kam no fewi kono bandiraɓe sihlaɓe sida ko addata ɗum ko no heewi rentade tan e kadi jabde kadi chaque fois sa yi dépistage ina waɗe jaaha mbaɗoya dépistage wona mbaɗirta dépistage kaɗa huuli est ce que aɗa wondi hen noon mbaɗirta dépistage tan ko rentade bandiraɓe sihlaɓe kono hande Foutankoɓe sa ari mumen a wi yoɓe gar ɓe mbaɗa dépistage ɓe kulat walla ɓe mbi aɗa
yewiɓe ko tagi miijiɗa dépistage o par ce que ka tumɗo min hunde kono wona ɗum ɗon bandiraɓe sehilaɓe ko rentade tan ɓe français ne wiya prévenir mieux que guérir neɗɗo avant ma dognude aɗa safroyo sa rentinoma ina wawi kadi Allah danduma hen e oɗon rafi bandiraɓe sehilaɓe donc association on ji min waɗi créé compte Facebook woni page o sa tappi Fouta contre le sida rek ma yiɗum e kala ɓiɗɗo fuutanke ɓe gandanɗa hoorema jiɗɗo nadde e association he yo ar mbokka hen saabu emin cohli yimɓe ha kewi malgré minen waɗɓe ɗum créé ɓe komin 10 personnes kono emin cohli plus de 50 personnes par ce que mboɗo andi emin ligguiɗo e ministère de la santé kanko inchallahu rabbi mboɗo andi joni min puɗɗo caravane uji Fouta e kala e moɗon jiɗɗo inchallahu rabbi beaucoup association he e wallude kadi fuutankoɓe saabu enen ballaten tan ko fuutankoɓe yo ar bokka hen walla waɗami contacté e Facebook am inchallahu rabbi e yimɓe kalde hen mi wawa nannudema e association e nder association noon wa Pinelji nani hen Yero Guissé to Guijulon nani hen Moussa Baydi Diop nani hen donc ko minen ɓeɗo mbaɗi ɗum créé donc machallahu rabbi autorité ji kewɗi nan jaggani min hen junggo ko nande on suida en e foof donc bandiraɓe sehilaɓe kala mon jiɗɗo nadde association he waɗam contacté par Facebook comme ça mi wawa nannudude ɗum e association he kadi bandiraɓe sehilaɓe wiide moɗon tan en jiya chaque année rafi o ɓurata hewde ko banggal Fouta banggal Kolda banggal Fatick e ɗiɗon to fof ina noddi pulago saabu Kolda ko fulɓe goni toon Fouta ko fulɓe goni toon Casamance kadi fulɓe nan toon kadi bandiraɓe sehilaɓe ɗum kadi ina muusa kam yiide à chaque fois résultat iso gari ko toon wona bonde meɗen ala ko runkude rentade meɗen e kadi sensibilisation o kadi ina famɗi toon to Fouta donc gartiran haqqillaji koye meɗen mbawen wadde sensibilisé ɓe aroɓe surtout jeune génération en ji aduna o change no fewi donc ina moƴƴi mbaɗen sensibilisé kala ɓiɗɗo fuutanke gonɗo Fouta tawi ko guurata ko Fouta walla guurata ɗo kala to mbawɗa wurde kadi e aduna he kadi gara mbokka e minen jaada e minen mbawen wadde sensibilisé bandiraɓe fuutankoɓe mbo jogui sehilam goto o wi kam yuma kala ne jaaɗa Fouta mbiɗa aɗa waɗa toon affaire dépistage ma wulle toon ƴetteɗa toon walla mbiyeɗa guel kam ne selli donc mbimomi c'est juste yimɓeɓe paamani saabu hande sa ari aɗa waɗa dépistage Fouta mbiya aɗa waɗa dépistage contre le sida hande hewɓe mabɓe caloto wadde dépisté mi andaɓe kulat mi andaɓe kersat hulde ala hen hersude ala hen saabu boni ko fof ko jogade ɗum mais sa andi aɗa wawi rentade kadi avec ta conscience mbaɗa hen carrément mbiya min machallah mi rentima kadi chaque année kadi inchallah man wat dépistage mi ƴeewa saabu hen saahaji accidentellement aɗa wawi joɗade taw a fijani a waɗani haydara walla e ko addata sida ene heewi enen ji hande fuutankoɓe enen fulɓe ɓe enen mbaɗa utilisé ko heewi woni meselle no pembirten yimɓe ɓe ni ina waɗi komat o fembo gayna to oɗo fembo ɗum foof wona e fijirde ɗum foof ko wasde rentade donc mamin gaddu mamin jaadu toon e artiste ɓe wiyeteɓe Pinalji inchallah bo randi hen ɗum woni en mbaɗa préparé son patudo hen pour wadde sensibiliser yimɓeɓe sida yimɓe ndento kadi no fewi kadi kaɓoroɗen kadi kersen ɗum kadi wiyede chaque année ko toon to diwan meɗen ɓurata hewde dañde ɗumen ɗum ne hersini somi nani ɗum musat kam no fewi ɓernam nde bonat mi wiya mataw ko sensibilisation manki toon e machallah enen jogui autorité ji par ce que hande enen mbawi wiide wonɓe laamuɓe walla ɓattiɓe laamuɓe foof hande ko fuutankoɓe machallah ɓen kadi ponno ummanade ɗum wona politique tan woni Fouta e politicien ji ɓe gandanɗa hoorema joguiɓe kattan joguiɓe konngol ɗo e nder Sénégal ene poti kadi haɓanade ɗum haɓano ɗum foof jiiya koye développement saabu développement jeune uji ɗi so cellani walla jeune uji ɗi so woodi ko gondi oɗon développement hay sinno ina waɗa accompli hay sinno ina yaaja mi sikkani sena continue walla mi sikkani so tawi ina yaawa ɗum tagui bandiraɓe sehilaɓe ɓe autorité ji wonɓe Fouta yooɓe gartir haqqillaji ko ɓuuri wadde important nanɗo hen woni cellal ɓalli meɗen cellal ngal ina waɗi fayida saabu neɗɗo o sa sellani a wawa wadde haydara a wawa wadde participer e développement leydi ma te kadi en jii machallah enen jiiɗi haɓanade fuutankoɓe kadi e diwan men Fouta waɗe compté parmi e gandanɗa hoorema
vraiment yimbe be ko dum budata yebde ko ton budata wadde développer politicien ji meden kam ko politique tan be go fof jaafu don kam no fewi kala gonde politique bar wawi wiide mi politicien ji meden go fof ligonto ko post mudum ligonta ko diwan meden hande min bodo hersayade Fouta wiye dum e dum ina manki ton taw non enen jogi wawbe wadde dum jogi be dole ngandanda hoore ma hebbe do e der Sénégal fof ko Foutankobe donc yobe ngartir hakkilaaje koye mabbe be balla enen Foutankobe be balla meden no fewi be pewno leydi meden surtout ko faate e cellal balli ko dum tagi min yuma e heddibe bandira fintaɓe ƴeewa ƴettude oɗo allo salamu aleykum donc o kuppi mboɗo andi o yi ko numéro am WhatsApp o noddi hen pour wadde participer a salminama juurama an jinnoɗo wadde hen participer o donc min yumma ina wonde guiƴiraɓam heddiɓe Yero Guissé en Moussa Baydi Diop toto Agnam Gol e wa Pinalji toto Agnam Civol min mbaɗi mettre en place association noon ko wallude tan bandiraɓe sehilaɓe kadi artirde cellal kadi to Fouta kadi rentinde bandiraɓe sehilaɓe foof kadi wawde kadi wiide sida ko rafi kulɓiniɗo ko rafi gandanɗa hoorema so woni no sago alata e leydi meɗen kono en ji ko Allah jippini foof en waɗi sababu donc mbawen tan ko haɓade kaɓanoɗen ɗum pour wawa ustade haysino en gaynani foof wawa ustade e diwan meɗen he wawa ustade saabu nan toon heewa yimɓe hewɓe ne kessa yewtude ɗum sen ji rafi o kadi ɓeydo yaaje e to Fouta yimɓe kewɓe ina kersa yewtidde ɗum yimɓe kewɓe ina kersa wiide min de boɗon waɗi ya dépistage mi ƴeewa ko gondumi yimɓe kewɓe kulat kadi ina kersa ɗum ɗon foof jarani bandiraɓe sehilaɓe français wima prévenir mieux que guérir artir haqqille hoorema jaaha ƴeewa cellal ɓandu ma kadi ndentoɗa kadi mbajoɗa kadi woni wadde sensibiliser ɓeɗo jeune génération o gummiɗo joni mo Allah faabo meɗen tan boɗum hen minen jeune génération donc ma Allah faabo meɗen tan kadi gartiren haqqillaji koye meɗen wiide moɗon tan kadi association nan e nder Facebook he kala jiɗɗo moon wadde participer kadi kala joguiɗo kadi kattan kadi jiɗɗo kadi haɓanade pour Fouta haɓanade pour leñol meɗen haɓanade pour diwan meɗen haɓanade kadi pour ɓe suhaɓe ummotoɓe fotɓe jogade cellal e doole pour wawde wadde développer Fouta meɗen woni diwan meɗen yo ar waɗa hen participer a invitama hen gara mbokka hen kaɓonoɗen leydi meɗen kaɓonoɗen diwan meɗen kaɓonoɗen kadi Fouta meɗen saabu enen kala ko joguiɗen e kala ko nokkiɗen ko Fouta e kala ko dañƴen kadi ko Fouta kadi panuɗen ɗum bandiraɓe sehilaɓe yo Allah rokkumen jaam rokkumen kadi cellal kadi association kadi bon ñaago moɗon e kala mo waɗani hen participer kadi yo duwono min hamin mbawa wawde yañude association hamin mbawa kadi famnude bandiraɓe sehilaɓe kadi holko woni fandare oɗo association bandiraɓe sehilaɓe joni mboɗo andi haalam ka nan heew seeɗa donc mi fana moɗon tan kettoɗen goto instrumental so paari garten mboɗo andi stockage mo joni kuppo mboɗo andi kono cikkum kadi on paami holko jinmi haalde e association Fouta contre le sida sa naati e Facebook tan a tappi Fouta contre le sida rek ma yi ɗum emin puɗɗi wadde activité ji seeɗa e kadi en ji woni mawɗo gonɗo ɗo hen o wiyete ko Djibril Diallo kanko jeeyi kanko woni directeur régional ɗo hen pour ONU sida o liggoto koye ONU kadi kanko haɓanto ko fati e sida ɗo e nder Sénégal o waɗi min recevoir oyto lewru ɓenndudu avant korka ha alors o waɗi min recevoir ma jafoɗon bandiraɓe sehilaɓe o waɗi min recevoir min jewti e ko heewi machallah ko weltade min jewti kadi o darinima pour wallude association kono wadde hunde wona hunde famɗunde ko hunde mawde machallahu rabbi min ñaagui Allah ballon min e duwaw pour association wawa yaaji kadi wawa wallude kadi saabu ko gartan meɗen enen haalpulareɓe maɓɓam o arti Aissat Sall asalminama Aissat Sall asalminama a juurama madame Sow Demba Touré asalminama nen Amadou Mbacké Bassoum a jarama
kadi a invité ma e association he dembi sangot ande ala yettode kam so halde Allah ɗum ko jam sangot ko yettode ne elle gise sangot kam bor ande kam jettode mon de mbaɗa habar yoɗani de amin ya rabbil alamin Mohamed Jaja Haruna salminama o ko secrétaire général woni Yero Guissé woni koye Fouta contre le sida kanko woni secrétaire amen kanko windanta amen ko kanko kadi jogui idéji baɗɗi fayida machallahu rabbi so Fouta contre le sida darima kadi ko sababude makko machallah Yero Guissé a weltanama no fewi no fewi no fewi bonni tan ko yettone ma nde welani haydara amin ya rabbi Haruna bamtare fulɓe salminama amin ya rabbil alamin duwawuji moɗon mboɗon lira ɗum woni bamtare Adams Gueye Moussa Kanté ina wonde Haruna Diallo on calminama on juurama kadi mi wi amina ko ni tan de kala ko kaɓantoɗen ko fati e Fouta kaɓantoɗen ko fati ko Fouta kaɓantoɗen kadi ko pulagu meɗen kaɓantoɗen kadi ko cellal ɓalli meɗen bandiraɓe sehilaɓe donc ha joni ko weltare tan bandiraɓe sehilaɓe mi siftonoro moɗon rek association Junjoni kalmi o moni e Facebook sa tappi Fouta contre le sida rek ma yi association o emin puɗɗi hen ni wadde activité ji seeɗa woni no ONU Sida waɗi min recevoir nde te bor andi kadi inchallah ma ministère de la santé ma min liggude makko inchallahu rabbi saabu o weltanima amin no fewi kadi o waɗi approuvé machallahu rabbi association o kadi omon ligguido e amen kadi omo yiiɗi kadi ɓamtude association ha o saro e Fouta ha yimɓe foof ganda kadi ko woni fandare oɗo association bandiraɓe sehilaɓe e cafroɗen guila wodani ko heeɓi meɗen saabu ko mbiyanmi ñan fof ko tan hol mbawɗo wadde traduire prévenir mieux que guérir e ɗum ɗo e Pulaar prévenir mieux que guérir e Pulaar holno mbawrata wiide ɗum jiiɗa min ɗo noon minen fuurankoɓe ɓe moy lool Pulaar amen woɗɗu yande kano machallah kam machallah min kala Pulaar kono min wona gendiyankoɓe kam min kam mi wona gendiyankoɓe ɓe ko ɓeɗo woni ko nande Yero Guissé en Yero Guissé e yo aɗana yeeɓa kam en direct jinmi kalna kam prévenir mieux que guérir holno mbawirta wiide ɗum e Pulaar holno mbawirta wiide ɗum e Pulaar donc bandiraɓe sehilaɓe ne waɗi fayida no fewi prévenir mieux que guérir donc neɗɗo kadi kala ko mbawɗa wadde e ƴeew cellal ɓandu ma ina waɗi fayida no fewi no fewi no fewi no fewi kadi kersen wiyede kadi chaque année Foutankoɓe walla wonɓe Fouta ɓe wonɓe Kolda wonɓe Casamance ko enen ɓurata dañde pourcentage kewɗo e ko fati oɗo rafi bonɗo ndeysan ina hersini kadi ina yurmini kadi mboɗo wandi wona e enen ko wasde famde kadi wasde andude kadi sensibilisation ina manque Fouta no fewi no fewi no fewi wadde enen jeune uji ɗi enen artirɓe haqqillaji men enen yiɗɓe haɓanade Foutankagal enen yiɗɓe haɓanade leñol meɗen donc patuɗo kaɓiniɗo kam cellal ɓandu haɓani ko développement saabu sa sellani a wawa wadde haydara donc enen jiɗɗen ko Fouta meɗen ɓamto Yero Guissé gendi yanke rentinde ɓuuri safrude rentade ɓuuri safrude non min komi nulade min mboɗo foti jangguitoyde Pulaar de ha ɗum hersini non il faut mi janggoya Pulaar
rentide faala ñum ɓuri safrude o wi Adam so wi ko faalade ñaw ɓuri safrude ɗum ko gonga kadi o wi rentade ɓuri safrade c'est facile aha no jinnomi tan ko arande min komi pullo ɓurtuɗo kewɗo faade jinmi haalde ko mowuji pular ɗi tekkude saabu noon mi janggani kadi pular mata ko ɗemgalam tan ɓuri muyne wallay ne weeɓi ha maayi rentade ɓuri safrade c'est facile faalade ñaw ɓuri safrude Adams wallahi eyi en ji kadi bandiraɓe sehilaɓe yero guise e commentaire uji he omon waɗi hen lien Fouta contre le sida son liiri commentaire uji ɗi ma on ji biyeteɗo yero guise nen hen waɗi sa tappi tan ma naat mbaɗon aimé page o mabɓo nan nawami ce mbaɗon aimé page o kadi ƴewon kadi mbawon wadde suivre kadi holko min woni e dow muɗum woni Fouta contre le sida alors bandiraɓe sehilaɓe lien o nan ɗon yeru guise a jarama caggal no waɗɗa partagé lien o e nder commentaire uji he bandiraɓe onon foof kala ɓiɗɗo pullo jiɗɗo haɓanade leñol muɗum jiɗɗo kadi wallude fuutankoɓe kadi oɗo rafi usso e meɗen hayso gasani kam saabu ko Allah jippini kam ala ko mbawɗen hen oɗo rafi wawa ussade e meɗen no fewi yo wat aimé page o kadi waɗa divulgué kadi waɗa invité kala pullo to mbawɗa wonde soit gonɗa ko Fouta gonɗa ko Dakar gonɗa ko Europe gonɗa kala to mbawɗa wonde dal e dunu Mama Adama ya ƴettu page o mbaɗa ɗum aimé kadi mbaɗa ɗum partagé kadi mbawen kadi wadde divulgué mbawen kadi yañude oɗo association pour mbawen wallude ɓiɓɓe men fuutankoɓe aroɓe mbawen wallude koye menen kadi saabu enen fof ko hen jeeyaɗe nde Amadou cellal woni afogalu wallahi a haali gongo Amadou Ahmed Sow o wi ko cellal woni afogalu wallahi sa sellani haydara a wawata wadde cellal woni foof koye cellal ma cella mbawa wadde développé ko jiɗɗa wadde ko ma cella mbawa kadi dañde ko jiɗɗa ko ɗum tawi kala ko neɗɗo kene ñaago Allah yo ñaago cellal no fewi ñaago sutura kadi ñaago julde balle avant ɗum foof so ari inchallah ko heddi ko foof ko liggade tan waɗata ha daña ɗum bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama siftonorde moɗon tan Fouta contre le sida enen e nder Facebook kala jiɗɗo mon kadi beaucoup de association hen wawi windude mi message portable en wawi windude mi message e Facebook he mam waɗɗum accepté kadi mi nannuma e association he kadi boɗo andi so paari mamin mbaɗ créé yimɓe gandanɗa hoorema ko 50 personnes fuutankoɓe 50 personnes min mbaɗi créé groupe WhatsApp taw ko enen ɓeɗo 50 personnes enen liggitto enen kadi enen liggitto enen ballotirata enen ƴettidata programme uji so tawi sensibilisation woodi koye meɗen enen 50 personnes ɓe ma en mbaɗ créé groupe Facebook goto ko hen jewtaten hen batten activité ji meɗen sen jiiɗi kadi waɗoyde caravane to Fouta foof ko hen kaldeten inchallah so association ɓeydi yaaji tan inchallahu rabbi kadi mi yi kadi bandiraɓe sehilaɓe ina jiiɗi association ma en mbaɗ créé compte Facebook non page non groupe WhatsApp mbawen yewtude hen bandiraɓe sehilaɓe en jii kadi en calmini oɗo docteur Safiatou Thiam machallah kanko woni ex ministre de la santé donc Safiatou Thiam min calminimo no fewi saabu omon jaggi hen no fewi e association kanko wonno o meeɗino wonde ministre de la santé Sénégal borandi koye temps wadde donc omon jaggi hen no fewi e association he donc machallah min beltanimamo no fewi min calmini kadi o Djibril Diallo woni ONU SIDA min calminimo kadi min juurimamom saabu kankone omon jaggi e association he no fewi machallahu rabbi e min jiiɗi kadi wadde rencontré maire uji kam ɓe ngala temps uji amen par ce que tomi goni ɗo koye campagne mawɗo battre campagne ɓe goni campagne mawɗo ɓe goni quoi mais soɓe gayni tan min paadi minen min buusan ɗo kamɓe min paadi soɓe gayni wadde campagne uji mabɓe politique he minen ko politique développement min mbi kono har mais jeeɗiɗi kono emin paadiɓe soɓe paadi tan inchallah bo randi min jiiɗi wadde hawridde e woni yittirde e maire uji diwan région Matam foof emin jiiɗi hawrude e mabɓe joddade e mabɓe kadi min jewtide e mabɓe saabu somin mbi minen kaɓano Fouta wona Agnam Thioday tan saabu min komi Agnam Thioday naajo wona guijulon tan saabu Yero Guisse ko guijulon naajo wona goli tan saabu Moussa Baydy Diop ko goli naajo siwol Pinel Dji ko siwol naaɓe ala min gummoto koye diwan Fouta o foof kalto commune woni kalto maire wawi wonde e diwan Fouta min jetto ɗum min kollira ɗum association inchallah wawa jaggude hen wawa wallude minen kadi woni association ɓeydo yaaji ha
wawa wallude bandiraɓe halpulare bandiraɓe sihilaaɓe boɗo andi tan ko ɗo kanne mi yewtere fulɓe mi weltani mama moɗon no woni oɗo biɗo nanata yomi arit sa nanani tan yaltu sa nanani tan yaltu kono min haalat bandiraɓe sihilaaɓe ko noon tan e mbi mi salmini kala ɓiɗɗo jeeɓatnoɗomi kalto mbawɗa wonde aduna kadi mi salminima no fewi mi juurimama ɓeɗe ñaago Allah cellal e gurdam e sutura surtout sutura yo Allah ɓeydu sutura no fewi bandiraɓe sihilaaɓe mi weltanima moɗon mboɗo andi kadi inchallah ha samedi gartowo so allahu lamdo o jaaɓi siftonorde moɗon tan Fouta contre le sida woni association o nane nder Facebook sa yiye commentaire uji he biyeteɗo Yero Guissé nan waɗi hen partagé lien o nata hen mbaɗa aimé page o bandiraɓe sihilaaɓe yo jaame kisal wone moɗon ha samedi gartowo so allahu lamdo jaaɓi on calminama on juurama yo jaame kisal wone moon